Nyande amde 19 juko junnaji ɗiɗi e nogas e nayi caggal jibinede annabi Isa mo jami kise ngone mumo na hawre altine 14 dewo haran hitande 1456 fergo nyalde malande men kettoɗen lawgure fulfulde TV. Pulaar e pulareejd Malaɗo Diallo holko pulaar wi? Pulaar wi remde ɗo remannoɗo ɓuri honnitade. Yurmene kan holko ngal pularewal mandi? Ngal pularewal yiɗi wiide tan ko remde ɗo remeteno woni gawƴal ɓurata newade e wiide ina rema koddi woni ɗo meeɗa remede. So en jaajnima tan mbiyen rewde e ɗo rewanno walla ɗo woowi rewde ɓuri wiide ina fefindo ina ferano hoore mum laawol. Wadde ko andi walla ko woowi wadde ɓuri nawade e huccande ko alana ɗum humfito. Anne pulaar ina wiya remde mettino kono mettade ɗaccani holko ngal maandi? Ngal ɗo pularewal yiɗi wiide tan ko ndema fof e muusde e hamnade. Sa miijima sa remani a dañata ko ñamɗa a ɗaccata, walla sa miijima sa remani ko alay sago jaha jiggore ma ñagoyɗa ngam daña ko gurduɗa. Wadde feere ala so wona jaggude hen ngam rende ndumangu. Koye tawtowol Malaɗo Diallo mo luggere pooli boɗeji e yurmede kan milikte bo gorgol. Lawgure fulfulde TV wiyen ɓamtare ɗemgal men labdi ko darde men dental men e golle men yo jam nyallu saro e adunaru ndu kala.